Assalamu alaikum wa rahmatullahi. I am a Kongol, aray ko adi kon taw me wi me félicitations au nouveau président de la coordination Elhadj Alseny Barry dalaba mamou no weltori mamou no toni fimo me wi mena suka be mamou be min en personne si fota ko do ma fi Elhadj Alseny Barry dalaba parce que bi andi to gore be benga yewti na fi mabbe ajina ko benga yewti ko mi do nande kadi fi mabbe ka pres en foye de ngandi ko be woni ala jalti par talaba en ngandi ko be gano coordination en foye de felle men ma am de felle be yeso yarata ari ko don yeso na be ta coordination parce que yi ka be wol ko fo yeso yar yi hetta no be mari mo ngi mo ngi mar tuucal mo parce que na ko mo ngi wara ko porto france yi kon kadi oda son do don don do don aray suka be mamum be ne jetti hore amen me wadi lay koy ngo lay koy de Elhadj Alseny Barry dalaba me ne ke disposition e ma wodi e amen e angazi be taw no mari moy ji seda taw hewta moy ji mabbe di wodi e amen angasi be tawata no mari gandal sera ara hota gandal mabbe ngal do wodi amen suka be don angasi be fimu tawata no mari dole ara hota dole mabbe de no wodi kadi angasi be tawano jangi sera islam kon hota gande mabbe de kon dum do fu si hoti drama me hoti de dum do fu me wadi a disposition ma marbe be moyenji me jetti engagement marbe be mbudi sera me jetti on engagement marbe be ganda sera me jetti on engagement marba ben duaji seeda men jetti on ngam ngal dum do fu men hawti dray men wada e dey koy dey wada disposition kala jel sen bari dala ba ara na jotti ngol hala ara ko no dum bi faano ani tin kala e koy disposition ma sala wala ko am sala be ma ki be andi mamu buri ko be andi dala ba ko mo inni ko mo mamu be lando to ko village ombo wala mo se pa ma be lando so wawli ko mbo ni bama hakke ko be andi mamu be ma ki kambe ko mamu be jaya am jarni mamu haray be ma ki be jarni mamu be ma ki be weltani ke mamu be ma ki ko be wadi o ko dum be woni makude be ma ki ko be yewti be yakon ko dum onon kadi wonde yewtede andon non ko jogi den do ko fi social namuji e development dum do o coordination ko a politique mi do andi hibe andi mo wowli Alseny Barry wada ma coordination himo wonde o partido mai mo wonde o partido haray yayi hella ka parti politique ka pouvoir bafangal no udditi ko woni Alseny Barry wana sodetedo wana okketedo haray ko dum woni derto bafangal no udditani fow programme mabbe on ko be jogi kon kono buttira leƴƴi ɗin fof famodira cd mu on daaray ka journée hankimɓe yawno ɓe daaroye kasori fofana kalaptani siko woɓɓe ɓe innayi ɓayɓe jogi ɗe doole mi susata daaroyde jatigiyam ɓe yehi ɓe daaroyimo ɓe sikki ɗi photoji no circulde hande siko maninka jatigi mabɓe ɓe daaroyay siko forest yejo kadi ɓe daaroyay hande kaɓe woni ɗo koyo leƴƴi ɗin fof yitudu wontida fiyo leyndin ɓuttu wondo e ɓawa ɗum aray ko ɗum ɓe tori o walluɓe
Sibutali. Sibutali. I go to Nafata Ebatanafa. I go to Ebatanafa. Put on Nafata Fo. Kodum Nafata Fo. I'm 12 Jama. Ara ida toy ke jama o goddo wi do nan goddo makina ne to gollam yettu gollam no satti no satti on ko margo ngobbu satti ko margo ngobbu satti de on tanji ni mamu no baawa be maki si be tamji ni mamu no baawa mabbe yalti no lowren lowren be yalti nay lowren de be ala ton si be ala ton ara mi wuli ara be wuli an toy ke on be toy ke mamu baa on fo ngin yo mi jettu bay on fo wo maki yo be jettu jabi mi jetti be jabi be jetti na mi toy fo kadi ballal ara be toy fo ballal fiye wallinde fiye wallinde leendi butta leendi butta ko mi wi ko kan mi yitti to kadi mo seeda ko be maki kon kadi be yilti to seeda mo inni Alseny Barry ko hore mo inni Alseny Barry ko hore o comité poular pullo Haali Poular comité pullo Haali Poular buy hulaide buy hulaide basi be andila bayi be andibe kono kono ko mi inni ko be maki do ko a politique do ko a politique de ko non no, ko social et développement et développement ko do ko dum woni mission ngam ko dum woni mission mabbe ko lewru dum wadi siko lewru ko dum lewru ara ko dum wadi kon ara ko dum beewdi wadde dum wadi 4 mois si be wadi 4 mois wala wala ko wala ngam hore dum do ara ko wallo be ko hore dum do wallata do kadi non do non kadi wola kadi ko aro ta jango be wola kadi ko aro ta jango be na joni Alseny bibbe makko benno ka der gouvernement be makka joni Alseny bibbe makko benno ka gouvernement be jogi bibbe dido be mari bibbe dido be dumbu ya wadani decret be dumbu ya wadani decret president on leydi ndin o ya on ko directeur adjoint hydrocarbure o ya on ko directeur adsen hydrocarbure o ya on ko conseil a ka carburant ministre des transports o da hara ko conseil ministre des travaux publics transport on be do on fo wo be do fo ko cabinet indépendant ko cabinet indépendant forti tonge dossier buy forti tonge dossier buy kambe be jetta kambe be jetta sakita be jette de on sakita de jette de on ba décret fe yimi nani ba décret fe yibe nani ha joni ya weltani ministre taw ha joni be weltani ya ki ministre taw be anda ministre be anda ministre don andi yimbe membe ko moni wati no wolde dum si don andi ko wadi si be wolde dum jango be na joni e Alseny Barry profiti be mum laminama ay jango be inna joni bay tungo laminama do o profiti be be laminama amin awa kambe fala ka be amad lamo intervention hak me intervention be lamo ara be fala ka bi be makko be lamo tawa ko kambe interveni dum fino dum wadira ko kaydi mabbe laminta be makko ko kaydiji mabbe di laminta be si kaydi laminali be si kaydiji mabbe laminali be ara be nata ka business be golla be ara be nata ka business mabbe be golla to ma sedo ngande ya enen ya way transform de pidi bayde ngande enen e ya way transform de pidi ko mi wolani dum ko be makani dum ko nyande goddo ari wi nyande goddo ari wi mi yeyi bi be amen no gollo be yeyi bi be mabbe no golla der to ngandi be journaliste be do ngandi be journaliste be be maray be maray nyande go be yaltina nyande go be yaltina nyande goddo wowli nyande goddo be wowli be yaltina e dum do be yaltina gokku si wowla ka ko dum faalde wata wowli si wowla ka ko dum faalde wata wowli lan go hala kam do kalan no go hala be mi tay ben ka coordination be tay ben ka coordination ko mi toribe ko be toribe mo kala yo ke sa fonction mo jogi non be maki mo kala yo jogo fonction mo jogi yon yaltinta goto be yaltina ali goto mi maraka droit yaltinta goto be maraka di droit yaltingol goto on non si mi tay ton no boyli si be tawi non no boyli men fo men jotta men adda kat gaso be gollugo be ndara e fo kambe fo be adda wo be ndara no be gasira gollugo fi fi ko fala den ko yo gaso fi ko fala den ko yo gaso e yata tun e hes gogoro jakka e yata tun e hes gogoro jakka non ha fini lan ma labo de ngedu en hal fini be kodo ko be labo de ngedu en gollay fo yia sen gollay fo yia kadri be ben be jogi dem ben kadri be be yu jogi dem ben be en tori mo kala ko woyri hebe tori mo kala ko woniri yo addu ka coordination proposition mon ko sikki en wadi dum ko non fe'inta yo addu ka coordination proposition makko o ndara say mo andi dum dum fe'ina en ala say no tom ala ji say no tom ko kambe jang ko kambe jang hande buy cadre be ben hande buy cadre be ben inu gol njula be wadi a notage coordination inu gol njula be wadi a notage coordination o e dum ala tonde dum ala tonde ko men ari ko be ariri nada ko men nyaama wona da bugol ko be nyaama wona da bugol manan ko nada bugol post wona da bugol post ko en wallindir ko en wallindir yahen ko fala den ko yahen ko fala den dong en wawi wadde dum no se wawi dum en yara yeso en yara yeso kon se hutondiri se hutondiri kon mersan no marikat kon mersan no marikat be holori mbudi ma be holori mbudi ma amen jonna mbudi goto be jonna ka mbudi goto
kame woni der ton ko be woni der ton mi humpitike si be humpitike goddo wadi corruption der ton goddo wadi corruption der ton nde nyande nde nyande parce que cor de dum han institution institution corruption nati der ton wo goddo nati to wo haray boni haray boni haray ko dum woni der ton haray ko dum won ton be parti politique be tabe hulude be parti politique non woto hulude ba fe de no udditi ba fe de no udditi on mi wir dum kam mi repetai on dum kadi be makiri dum alseny bari jonna ko alseny bari jonna alseny kuni non dunga lato parti de maintenant yettido ba fangal do uddi ba fede lawdi ko a politique be maki ko a politique non ya ko don andi non hidon andi non politicien politicien pouvoir pouvoir be mari façon de corrompre be mari façon de corrompre bon on corruption marche ta on corruption marche ta waray ko du wonto salli ala mamadou be maki be weltike be lebo ala dial sene ngondo weltike moko ba ko nenni fo weltike teddini be maki moko baabe laydi ndim fo weltike teddini ko dum do fuuta andira fuudano mana hande no gerdede fuudano mana hande no gerdede tipirede tipirama nano dirama no tipirede tipirama nano dirama ya sikku be nano dirta ka be faljay woni sikku be nano dirta ka be faljay woni mara be hawji hakke ko be fala yo fotte mara be hawji hakke be fala yo fotte kono masha allah fotta ma fotte te kadi kono masha allah fotta ma fotte te kadi ay inde Elhadj Alseny Barry bo mabbe on be make inde Elhadj Alseny Barry bo mabbe on inde Sherif Abdul Majid en Sagale e inde Sherif Abdul Majid en Sagale do anike mamu be make be do anike mamu jikke mawda no hakunde Sagale e mamu jikke mawda no hakunde Sagale e mamu fota ko wona seeda fota non ko wona seeda yalla on dikki ngala jigergeji amina ya allah yalla o yafa no en Elhadj Usman fatako amina ya allah nyande wawda no yo taw ko yafa be sinati amina haray me weltike allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam amin allahumma salli ala sayyidina muhammad amin ala ali wa sahbihi allahumma rabbana atina dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban amin ربنا اتم لنا نورنا وارزقنا انك على كل شيء قدير آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم